Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji ɗi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Eɗen goni e alarba nayi e lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jaynde Vox Populi kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko e candidature gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko yowiti e gardigu fedde gotam fagubi ndere kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe kollitino oɗo saaha joni ene wontande yimɓe ɓeete nene jokki e nangorande kanko gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal ko ɗum je sababu kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi ɓe ganduɗa kañumen goni société civile kamɓe e syndicat ji ɗi leydi Sénégal mbaɗi ɓatake fewde e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ande nangoranta on ɗon candidature Macky Sall ko yowiti e gardigu nden ɗon fedde wiyetegu fedde gotam fagu windere woni Nations Unies kono ɗum ko kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe kolliti ni wone goomu o tafama gunɗon goomu noon wiyete ko manko soutien o ganduɗa kañum woni manko taxawu Macky Sall ko ganduɗa kay kañum woni gardigu hono nden on ɗon poste mo ganduɗa kay kañum woni secrétaire général des Nations Unies ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum e jaynde ganduɗa kañum woni jaynde wiyetende jaynde Vox Populi. Jaynde nde arti ha joni e jagorɗo kalfinal ko yowiti e gueɗe communication mo ganduɗa kañum woni ministre Aliou Sall e ñalawma hanki o mo taweteno toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal gam huccodirde e sarɗiyankoɓe ko yowiti e nden ɗon eɓɓore nde laamu leydi Sénégal jogui gam lomtinde e conseil national de régulation de l'audiovisuel ko yowiti e on ɗon conseil national de régulation des médias wonande kay hono wiide kam musidɓe men jayndiyankoɓe ko ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e alhaali Madiambal Diagne ɓe kollitino wonande kay gartirgol makko ɗo ete nder leydi Sénégal ene wonde de gueɗe ɗe ko ɗum waɗi favorable hono no wiiri e kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jaynde wiyetende e jaynde Vox Populi. Ƴeewoyen jaynde Les Échos kamɓe noon ɓe garti koko yowiti alhaali secrétaire général des Nations Unies Macky Sall gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal ɓe kolliti oɗo saaha joni société civile en kam e syndicat ji hani e parti ji landaji dawrugol ɗo ete nder leydi Sénégal kamɓen kala kolliti wonande enen ganniyi nangorandemo kanko Macky Sall ko yumti sababu noon ɓe mbaɗi erago fewde e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ande nangoranta on ɗon candidature mo ganduɗa kay kañum woni Macky Sall e dow gardigu nden ɗon fedde wiyetende fedde gotam fagu windere woni Nations Unies ko ɗum ko kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe gartani on ɗon debbajo mo ganduɗa kay kañum woni Ndeye Saly Diop Dieng mo ganduɗa kay ko dossier muɗum kolliti oɗo saaha joni ko yowiti alhaali e Covid-19 ɗe nder koppareje ɗo tumano oɗo saaha joni wontande o laɓɓinama haw laaɓi ceer wiyama ɗum ɗon foof o wodani ɗum ina tawe e jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Les Échos. Ƴeewoyen jaynde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe gartani ko alhaali Madiambal Diagne e on ɗon décision mo ganduɗa kay cour d'appel mo Versailles ɓayini ɗum e ñalawma hanki o ɓe mbitande ko Madiambal Diagne ma heddo toon to leydi France e oɗo saaha joni extradition makko ene wonidande koko waɗa suspendre ni holno wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe kono noon ɓe garti e ko ganduɗa kay kañum woni ɓe ganduɗa kañum woni huji kenantoɓe Madiambal Diagne ɓe ganduɗa ene ganni wadde recours pour cassation ɗum koko yowiti alhaali on ɗon verdict mo ganduɗa kay cour d'appel mo Versailles ɓayini ɗum e ñalawma hanki o holno wiiri e kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde quotidien le quotidien jande nde arti e omo ganduɗa kañum woni Ndeye Saly Diop Dieng mo ganduɗa kay ene tumano ko yowiti alhaali koppareje on ɗon Covid-19 ene wontande ɓe kolliti kanko on ɗon debbajo oɗo saaha joni o laɓɓinama haw laaɓi ceer holno wiiri e jande nde arti e laamu leydi Sénégal e nden ɗon eɓɓore nde jogui gam haɓade ɗin ɗon accident ji ha tignoen e ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay ko noddeteɗi Cheikh Sadifou ɓe kolliti kay wonande laamu ngu ƴetti hen pellital ɗum ina tawe e jaynde wiyetende e jaynde quotidien le quotidien. Ƴeewoyen jaynde nde ganduɗa kañum woni Turbine quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti koye ɗen ɗon caɗele teskaɗe ɗo ete nder leydi Sénégal e caggal jangguinoɓe kam eɓe ɓe ganduɗa kañum woni sandaji janggoji eddude jaabi hartirde ɗe e remoɓe wondude eɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni transporteur en hani eɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni marchand ambulant en oɗo saaha joni ɓe kolliti kayne ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e gollotoɓe e nokkuji gollirɗe taw ko cafrirɗe ɗiyete ɓe kala oɗo saaha joni nene gondi e tikkere ko ɗum je sababu ɓe mbi oɗo saaha joni leydi Sénégal woni ko e sous rotation hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e gueɗe debati gorkati en ɓe kolliti ko nayo woɗɓe naggama e ko yowti
on ɗon fannu hen ɓen ɗon nayo nangaɓe noon hen goto ene wondi on ɗon boros biyeteɗo Rafi Sida ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien e jayde Point Actu kamɓe noon ɓe garti koye alhaali candidature Macky Sall gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal toon to secrétaire général Nations Unies ɓe kolliti kay oɗo saaha joni yimɓeɓe nene dokki nangorande omo ganduɗa kañum woni Macky Sall ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi pression fewde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde nangorante on ɗon candidature mo Macky Sall kono ɗum ko kam musidɓe jeynikoɓe ɓe mbi beele hoorejo leydi ndi ema artu e on ɗon fannu e gunɗon batu jagoɗe ganduɗa kay ene tijja e ñalawma hannde o toon to galle lamorgo to ɗum ɗon noon ko namdal ngal woni ko waɗi e musidɓe meɗen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Point Actu ƴeewoyen jayde L'Observateur kamɓe noon ɓe garti ko e jeew nden noon yewtere yajde nde ganduɗa kay ɓe baddi ɗum e on ɗon debbajo biyeteɗo Ndeye Saly Diop Dieng caggal on ɗon Toma Mouya pawnoɗo e dow makko caggal nde o laɓɓina e ko yuti ata haali on ɗon fond Covid ɓe kolliti noon kanko on debbajo e konguɗi makko holliti wonande kay oɗo alhaali e hokkima hakkille no fewi kadi ɓeydimo no fewi honno wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɗin ɗon konguɗi kala ine tawe e nder hello tati e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde L'Observateur ƴeewoyen e jayde Walf Quotidien kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe garti ko e ko yuti alhaali candidature gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall toon to secrétaire général des Nations Unies ɓe kolliti kawɗo saaha joni wona ko e saɓɓitade ko yuti alhaali ɗen ɗon golle omo ganduɗa kañum woni entretien moɓe mbaddi e omo ganduɗa kañum woni Abo Amadou Ba mo ganduɗa kay kañum woni directeur en finance ko wonande kay e nden ɗon gollode wiyetede 3FPT ɓe kolliti kay o holli o arti e ko yuti alhaali on ɗon dette woni tan nden ɗon ñamade nde leydi e Sénégal honno wiiri kam musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe woni jayde wiyetede e jayde Walf Quotidien jayde L'Éveil Quotidien kañum arti e ko yuti alhaali Madiambal Diagne cour d'appel mo Versailles mo ganduɗa kay ɓayyini on ɗon ɓataki muɗum e ñalawma hanki o kono ɗum ko ɓe garti e jaggoɗo kalfinade ko yuti e yaaha ngara kankone o ƴetti pellital ko yowiti ɗin ɗon werlaji ganduɗa kay kañum woni nodditeɗi inde Cheikh Sarif holliti on ɗon opération ko ina tolni e ujunnaji jeegom e temedde jeetati e capanɗe jeetati e ɗiɗi e werla taw ko Cheikh Sarif ɗin ɗon kala ma waɗe e nebbiso no hannirta niyete hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe gartani e jaggoɗo kalfinade ko yowiti aɗa haali ganduɗa kañum woni communication e ñalawma hanki o kuccam hakkude makko e sarɗiyankoɓe ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e L'Éveil Quotidien e jayde Rewmi Quotidien kañum arti ko e gartidgol Madiambal Diagne ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe kolliti noon wonande ñawoje leydi e France ene woni tande taƴi ɓoggol ngol woni ɗo taƴe ɗiɗi holno wi kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe gartine kadi ko yuti alhaali on ɗon debbajo mo ganduɗa kay kañum woni biyeteɗo Ndeye Saly Diop Dieng mo ganduɗa kay ko yowiti alhaali on ɗon Touma Mouye mo ganduɗa fawnomo e dow makko ɗum kala jayde e ganduɗa kañum woni jayde Rewmi Quotidien arti hen ƴeewoyen jayde coftal ɓallide e jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ko e CAN au Maroc mo ganduɗa kay waɗino o mo ganduɗa kañum woni hoorejo fédération sénégalaise mo football Abdoulaye Fall ɓe mbitande ko waɗa visé on ɗon procédure mo ganduɗa kay ko yowiti alhaali e CAF jayde nde arti e coupe du monde 2026 ko ene tolni e capanɗe nayyi e joyyi e jeydiyanke leydi Sénégal o kañumen kay goni ko keeɓi on ɗon accréditation ngam wawde tawtorede wadde couvrir on ɗon coupe du monde no hannirta niyete bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinirade ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji leydi e Sénégal aadi meɗen e ruɓindo jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.